Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkusaana yoni to ari Fundo, ari Haara, Bakaw, Wending, ko on waktu yoni haa to haalirde Matam e Kagulaaɗe. Kabaruuji men, coftal ɓalli, ma en njah haa to Riisi, kaalen tigi haala kuɓeeri winnderiyankoore. Musidɓe tedduɓe, woto ngoɗɗe en jooni jooni, njaajnoɗen. Jam ñalle mon, musidɓe tedduɓe, eɗen ngoni e aset 16 juin hitaande 2018. Yeeso haalirde nde, giɗo mon, musidɗo mon, Gelaajo Sow. No mbirunoɗen e ngardindi kabaruuji meɗen, puɗɗortoɗen tigi ko to Riisi, njehen tigi haa to dingiral Kazan, kaalen tigi e pottital France e Australie. Eɗen nganndi gasi ma won waktuuji tati. France ko kañum fooli Australie loggi 2 e 1. Ko ngol tigi woni laawol gadanol ko assistance vidéo ena naata golle e ngel ɗo kawgel. Caggal nde o mo ngannduɗaa wonde ko biyeteeɗo Antoine Griezmann liɓa e naatirde surface de réparation, o tigi woni pelanti gadano mo assistance vidéo adii ñaawde. Ngol woni kadi laawol gadanol ko France ina fottita e Australie e kuɓeeri winnderiyankoore. Oɗen nganndi hitaande 2001 ɓe potti e Coupe des Confédérations ko Australie fii ɓe loggel gootel e ndiga. E ndeen hitaande kadi ɓe potti e ɗaftondiral cehilaagal, ɓe mbaddi ɓikki 1 e 1. E hitaande 2013 ɓe pottiti kadi pottital gonngal, taw tigi ko pottital cehilaagal, ko France tigi samti ɓe loggi 6 e ndiga. Ko ngol waɗi laabi 15 ko équipe mo dowla France ena fetta kuɓeeri winnderiyankoore. Eɗen nganndi eɓe njeyaa tigi e dowlaaji 16 adiiɓe fettude kuɓeeri winnderiyankoore hitaande 1930 toon to Uruguay. France noon, eɗen ciftina wonde ɓe meeɗi ƴettude ngel ɗo kawgel e hitaande 1998. Australie noon, ko ngol waɗi ɗum laabi joyi. Ko ina fetta ngel ɗo kawgel laabi tati, eɓe kaaɗa e daawal gadanal, woni hitaande 1974, hitaande 2010, hitaande 2014. Laawol gootol eɓe njehi haa huitième de finale, woni hitaande 2006. So en ngummiima to Kazan Arena, ma en njah tigi haa to Turquie Arena, kaalen tigi e pottital Argentine e Islande. En njii hannde équipe favori ngel ɗo kawgel mo ngannduɗaa wonde kadi ko vice champion du monde, woni Argentine, ronkani haa woni équipe mo ngannduɗaa wonde ko équipe Islande. Ɓe mbaddi tigi ɗekki 1 e 1. Messi heɓi tigi radde pelanti, walla mbiyen tigi gardien équipe Islande heɓi tigi jaggude pelanti mo Lionel Messi. So en njii hanki pottital hanki gal hakkunde Espagne e Portugal, hono nanndo makko, walla mbiyen tigi rival makko, Cristiano Ronaldo heɓi tigi loggude triplé. Argentine ko ngol waɗi ɗum laabi 17 hikka ko ɓe petta e ngel ɗo kawgel winnderiyankoore. Ɓe ƴetti ɗum kadi laabi ɗiɗi, hitaande 1978, hitaande 1986. Islande ko ngol waɗi ɗum laawol gootol ko ina tawtore ngel ɗo kawgel. So en ngummiima to Turquie Arena, njehen tigi haa Mordovia Arena, kaalen tigi haala pottital Danemark e Peru. Ɗo to kaalaten, eɓe njaare tigi e ɗekki ndiga e ndiga. Ngol ɗo noon woni laawol gadanol, ko gooto e arbitruuji njoyo suɓaaɓe e doŋre Afrik ardoto pottital e ngel ɗo kawgel. Woni o biyeteeɗo Bakary Pape Gassama. Eɗen nganndi tigi ene tawee toon Mehdi Abdi Shrika mo Algérie, Malang Diédhiou mo Sénégal, Chad Shrika mo Algérie, Jani Sikawe mo Zambie, Tessema Yessa mo Éthiopie. Haa jooni keddotoɗen ko to Russie, kaalen tigi haala pottital ponngal yuɓɓineede njamndi 19 to Kaliningrad Stadium. Équipe tataɓo Afrique mo ngannduɗaa wonde ko Nigeria, ko kañum tigi jogori huccidde e Croatie. Ngol noon waɗi laawol gadanol ko eɓe pottita e kawgel winnderiyankoore. Nigeria ko ngol waɗi ɗum laabi jeegom ko ina tawe e ngel ɗo kawgel hitande 1994, hitande 1998, hitande 2014, e ɓe kaaɗi ko huitième de finale. Hitande 2010, e ɓe kaaɗi tigi koye dawal gadanal. Kamɓe Croatie ko ngol tigi wattata ɓe laabi joyi ko iɓe petta kawgel ngel ɗo hitande 1998 to France. Ko kamɓe tigi gonno e troisième place, mbiyan ɓe jeeyi ha demi-finale, ɓe ƴetti troisième place. Hitande 2002, hitande 2006, hitande 2014, ɓe donki, gila nden ɓe donki tigi ɓennude dawal gadanal. Ha joni koto Russie keddotoɗen, kalen tigi haala juncude ñalawma hanki o, caggal tigi nde Portugal e Espagne mbaddi ɗekki 3 e 3, ɗiɗo e équipe aji nelanaɗi, ɗi ganduɗa wonde ko kañum joɗani Afrique natanino tigi golle. Maroc ko kañum tigi fottuno e Iran, ɓe mbaddi ko 1 e ndiga. Iran heɓi fiiɗe ɓe loggel 1 e ndiga. Égypte mo Mohamed Salah, caggal ɗum huccitino o Uruguay, mo Cavani, ko Uruguay foli ɓe loggel 1 e ndiga. Cimtol, Ceerno Abou Diaw Martin. Joni joni le débrief, ko fati Coupe du Monde de football, Russie 2018. Puɗɗoɗen ko match Uruguay, Pharaon d'Égypte, équipe, généralement, jaaɗi e waɗi représenté, Afrique, les Pharaons d'Égypte, match maɓɓe hakkunde maɓɓe Uruguay mo Suarez e Cavani, match o, waɗi caɗele seeɗa e ɓe ɓe ganduɗa égyptien ni, même so tawi ni en ƴeewi, départ o quand même ɓe dañi dara dartade e ɓeɗo ganduɗa ko équipe Uruguay favori, en gandi e oɗo poule ni kamɓe ɓuuri yakorede yaltude, yeeso Russie walla yeeso ɗi ɓe ɓe ganduɗa ko les Pharaons d'Égypte. Mais ballon tiiɗi no feewi, 0-0 à la première période. Ɓe gatti deuxième période, e ɗon aussi dans les toutes dernières minutes ko ɗon ɓe ɓe ganduɗa ko équipe Uruguay, marque but à la 90e minute. Donc, firti tout simplement, ko y a eu un manque de vigilance, walla un relâchement des équipes, de l'équipe de Pharaon, e heewi e des pays africains ɗi, e match uji e haute compétition wadde relâché dans les toutes dernières minutes. Ɗum addi ɓe ɓe ganduɗa ko Égypte wadde encaissé un but, dans les toutes dernières minutes. E so wonano ɗum ene wano, wonde un match nul et ce sera un bon point pour les Pharaons d'Égypte. Sans ɓe ɓe ganduɗa ko, o mo ganduɗa ko, en gandi Mohamed Salah gagniɗo e Ligue des Champions de football ha joni dañani feccude e oɗo match, gardiɗo, ko fati e oɗo Coupe du Monde de football. Ene yakora peut-être match garowo kanko o mo ganduɗa ko Mohamed Salah. Yakare Égypte, yakare Afrique foof ma waw jeeyede e petitgol ɗiɗoɓol mo Pharaon d'Égypte. Donc nangue, Pharaon, donc l'Égypte, tombé, 1-0, face à ɓe ɓe ganduɗa ko Uruguay. Match goɗɗo ko ɓe ɓe ganduɗa ko les Lions de l'Atlas. Lions de l'Atlas, en gandi ko leydi Maroc, caggal kadi en gandi Maroc mo ɗo lawol joyngol ene waɗa ɗamɓude wonde wadde organisé Coupe du Monde de football, kadi laataki, nde tawno, FIFA suɓi ko ɓe ɓe ganduɗa ko Mexique, ɓe ɓe ganduɗa ko Mexique, Canada e États-Unis. Maroc noon, fotanno ko ɓe ɓe ganduɗa ko Iran, 50-50, mais ene mbawno winni, ko Maroc jogi ɗo la faveur des pronostics, wawde ɗum ɗo no match de football face aux Iraniens. Donc, malheureusement aussi toujours, le manque de vigilance des pays et des équipes africaines, surtout en haute compétition, so tawi, a waɗani vigilant, ça paye cash. Et ce qui est arrivé au Pharaon est arrivé, ɓe ganduɗa ko les Lions de l'Atlas qui ont perdu, dans les toutes dernières minutes face à une équipe iranienne qu'ils ont dominé, hein, dans tous les comportements de terrain. Donc, ɗum firti tout simplement, le manque de vigilance des équipes africaines, surtout, ko fati e haute compétition, ça paye cash et je pense que c'est important ko équipe aji garoji ɗi mbawa wadde hen hakkillaji mumen, wiide on est en compétition, on est en Coupe du Monde, donc on ne lâche pas, on ne lâche pas, on va jusqu'au bout, on mouille le maillot, on défend ensemble, on attaque ensemble. Donc, le relâchement a fait que, ɓeɗo équipe aji ɗiɗi, africaine uji mbaɗi vraiment tombé les armes à la main. Donc, c'est pas encore fini, mais pour l'Égypte, c'est encore possible. Mais pour le Maroc, c'est un peu difficile face à des équipes, des mastodontes, ko wayno Portugal, ko wayno Espagne, qui ont fait match nul. Donc, trois buts partout. Donc, ɓe ngonata prochain adversaire des Lions de l'Atlas, qui sont déjà, en principe, bien, 90% de chance de quitter la compétition très, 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 très tôt. Njaaraama. Allah jarama, jarama Abou Diaw Martin. Janngo so weli Allah, njamdi 12, Costa Rica ma huccit e Serbie. Njamdi 15, Allemagne ko kañum tigi jogori huccidde e Mexique. Njamdi 18, Brésil ma huccit e Suisse. Cuɓiɗen hannde ko gooto e adversaire uji dowla Sénégal, barooɗe teddungal ɓe Sénégal, woni Pologne. Kettoɗen cimtol Ceerno Djiby Dia. Pologne ko gooto équipe uji mo leydi Sénégal jogori hawrude ko yowiti e Coupe du Monde baɗowo toon to dowlaji Russie e o saha mo kalaten. So en duttima caggal, en kaali e tarih, histoire fugo koyngel mo dowlaji Pologne, laabi jeeɗiɗi ko Pologne ene fetta ko wiyete ko Coupe du Monde. E ɗin laabi jeeɗiɗi noon, hen laabi ɗiɗi Pologne ƴetti ko wiyete ko troisième place. Laawol garwaningol wonno ko 1974, refti hen ko 1982. Ko wona ɗum ko kadi laabi ɗiɗi Pologne kene ƴetto ko wiyete ko huitième de finale, 1938 kam e 1986. Gila 1986 ha fay ñallangal hannde, Pologne yawtani dawal ɗimmal. Duuɓi 32 hannde ko Pologne ene waɗe éliminé gila premier tour. A Pologne noon, so tawi en ciftini ko yowiti ko e éliminatoire zone Europe, toon to dowlaji Europe, Pologne wonno ko e goomu E. E nguɗon goomu noon, ko Pologne tigi ardi e ɗaftondiral ngal, e caggal kay nde ɓe petti pottude 10, ɓe dañi hen kene tolni e polguji jeetati, woni huit victoire, match nul gooto, kam e défaite gooto. E kamɓe noon, leydi Pologne wondude e peto muɗum ngana biyeteɗo Robert Lewandowski, peto toon to dowlaji Allemagne, équipe biyeteɗo Bayern Munich. Kanko Lewandowski, ko kanko tigi woni meilleur buteur ko yowiti e éliminatoire o toon to zone Europe. Ko wona ɗum ko, oɗo mo ganduɗa kañum woni keblowo kippo mo leydi Pologne, ene wiye Adam Nawalka. Adam Nawalka noon ko ɓiɗɗo leydi Pologne, o meeɗino ni wonde international polonais. Kanko Adam Nawalka noon omo yara e duuɓi e 60. Allah jarama, jarama Ceerno Djiby Dieng. Ko ngol ɗo cimtol tigi uddirten kabaruji men hannde, jotorade wonde janngo so weli Allah ma Ceerno Amadou Ba aran en e kabaruji men e coftal ɓalli. Ɗo e nden yo jam Allah jogomi, jogo on, gonen e jam.